bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini kono kadi en calmini khalifaɓe aado ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tugude baba abou habsat coumba hamme ha yetti daoudou gueddaɗo maymouna tafsir daoudou madete samba gay sirtanum arde guerlel noon calminirɗen waɓen tata leyla diatien baba hammaten ali falen djibi dieng en ko waɗoɓe feere tigui rigui ha jeeɗen en garti e tongode men temedere e capanɗe joyyi e jeetati ko ngol waɗi temedere e capanɗe joyyi e jeetati koɗo eɗen mbaɗa oɗo émission biyeteɗo hol mbo woni an eɗen bismiɗo biyeteɗo Malick Ka o lollori ko Pullo Ka ɗum noon ko kanko waɗi koɗo men e ndeɗo tongode en ji noon ñañoru ndu mbiyeten noon ko yo wone ñañji eɗen kaala ɗum noon assalamu aleykum Seydi Ka walla mbiyama Pullo Ka. Maaleykum salam mi salmini on mi salmini Bamodi miɗoma salmina miɗoma yetta e émission o mbaɗɗami ewide hannde laɓɓinen ka émission o gandinen yimɓe mbo woni Malick Ka Pullo Ka gonɗo Dakar mi salmini wonɓe yeɓatɓe émission o foof mi yetti on ɓe wonɓe gila patron gonɗo ɗo fa lees fa gardien o gonɗo lees miɗon salmini onon foof miɗon yetta on jarama beele aɗa wawi min artande seeɗa tan e gurdam ma holto Malick lewi holto Malick janggi so tawi janggi école walla ko alqouranil karim roɓindo tan. Malick noon Allah waɗi janggani français te woɗɗani alquran seeɗa noon par ce que haɗande pullo gaynaka kam idana sa woni kurko pullo de gorko bamma sukkinanma nayyi haɗa aynoya minen ka gaynaka min jibina par ce que komin jenguel miɗen koɗi ɗe wiyete Sadio gaynako min gandi ka ɗum min hen min tawi baba amen min tawi hen yumma amen e koleji amen foof komin gayna aynaɓe gonɗo gayti ɗum noon Allah waɗi suka kam kala ko yiiɗi hani balla ɗum ha balla ɗum hen tiɗno he tiɗnoɗa he ɗum ko yiiɗi ko gayti ɗum noon min Allah runtimi e otoji janggoymi oto 74 jahami janggoymi oto Bakke hakkude Bakke e Sadio Gassane Thiel min ko ɗon janggumi oto fa 79 garmi Dakar nde garmi Dakar noon donc Pikine jippormi mi woni Pikine presque 79 fa 86 86 tokkimi Waagu Ñaayi mi dogni kalando mi dogni taxi ɗon de dañmi permis miɗo dañi waɗi breveté 82 dañmi permis joguima taxi kalando guiɗi mi jogo Pikine gimmimi Pikine garmi Waagu Ñaayi Waagu Ñaayi mi dogni ɗo taxi 5 ans gayti ɗum noon hen gandandirmi e nalanke mawɗo mo ganduɗa adina o foof andi ɗum 90 gaccumi taxi o ƴettimi min gondi guila ngol noon minen gondi fa hande donc voilà ko noon ɗum yaari nalanke mawɗo o woni Youssou Ndour ay nalanke mawɗo o woni Youssou Ndour o hakkude mon holno ardi hakkude amen no ɗum ardi mi donnanno taxi miɗa ɗumen waɗa fréquenté Médina waji goto biyeteɗo Malick Sarr hooɗi ko Sadio ko taxi joguino ngol tawi komin hirdorto oto mum mais tawi hombo andodire Youssou Ndour ɗen e biyeteɗo Khalifa Silla e biyeteɗo Saint-Louis Mané donc si ɓe dañi course de ɓe jahata jamma o min naɓata ɗumen quoi fa affaire o ɓooyi min jaksodiri e moon ɓe mbowimi ɗumen min gandattiri ko moƴƴi ko noon ɗum yaari joni noon min ɗumen naɓa jamma soɓe mbaɗa soirée heɓe soɓe cuoya Sayel oto mum walla taxi ma o taxi o ƴettirta Youssou Ndour ha koye taxi o ƴettata Youssou Ndour non ko woɗɓe ɓe liggotoɗo e moon kanko ndene mo jogui oto mum ngol tawi hombo jogui oto holon année wonno
C'est année 86, 86, 87, 88. taw Youssou Ndour no jogui oto hoore mum. eyyi ngol tawi mo jogui oto kono noon ko holon marque wonno? BM joguino 320. BM 320. 320. 82. Non non ala 86. 86. donc noon gandadirmi mumen fa 88 ɓe mbaɗa tourné sénégalais mbimi ɗon simin sañna gara balla amen miɗen jogui ɗo particulier goto min jahdama min jahdumen men tourné sénégalais nder hol tugguɗon? min jeeyi Saint-Louis, Linguère, partout Sénégal fa Matam, Tamba woni fof min jeeyi toon tourné par ce que tourné o waɗatno ko 1 mois hay Mauritanie a yahan min jahande Mauritanie min dañi toon balɗe tati min jaltoto min garta min mbaɗa tour de Sénégal. ko otoji nawanno ɗon? eyyi oto min joguino ɓe luya karuji goɗɗi musicien ɓe goni hen min mi jogo oto tokos o min namat ɗon affiche aji ɗi e ladde he banderole uji ɗi min jaaha e affaire publicité radio ji gonɗi e région ji he donc ganda Youssou Ndour arat min artu Dakar noon mi doro yahda mumen ɓe mbaɗa tourné quoi. joni an ko oto publicité o tan joguinɗa? non non min joginomi ko responsable ɗin kamin jahata. Responsable uji jahawɗi adatoɓe guure ménageur ji mum ɗi ɓe wonɗo ménageur mum ɓe si min jaahi min gara wuuro ene wayno Ndar min gaddu ɗon affiche aji ɗi wot ganonɗo amen ɗon min mbiya ɗum affiche aji ɗi pour Youssou Ndour ko garowo min toppito affaire autorisation stade, autorisation de préfet et tout luyde base uji e siège uji si ɗum gasi min jawta sare wonde min mbaɗa noon fa ɗum termina fa Sénégal fottita min dora artu Dakar joni noon orchestre o commencé o yaha min jahda hen mbaɗa ɗo min piiji waɗi concert kala hande jemma simin dawi min jahda goɗɗum pendant 1 mois wonata donc 88 min mbaɗi ɗum tourné o gasi dubti min e taxi donc si ɓe dañi course ɓe nodda min mbaddama en course si course o gasi mi yaha mi waɗɗo taxi fa 90 joni noon de Youssou dañi sohnajo noon wi min joni mi ƴettu décision da mi yiɗi gara liggoɗen 90 eyyi firti hakkudirta fof ko journée tan jahannoɗa ɓe joɓma? journée ɓe joɓanmi walla bon après so gasi ɓe continue activité juman min mi continue activité jam joni noon de Youssou humani sohnajo mum o wi mi da joni mi ƴettu décision pour gara min liggoɗama quoi. ko hol année? 1990. 1990. joni ɗon boppumi taxi commencé mi liggoɗo mum min koddi duuɓi 7 e wuuro woto min moma debbo mum e biyeteɗo Saint-Louis mane minen koddunoɗo gotol galle mum eyyi suudan ɗo suudu Youssou ɗo Youssou suudu Saint-Louis mane ɗa donc miɗen jaaha fa 90 fa 97 dañmi sohnajo kamne tokkiɗo goɗɗum donc haɗa neɗɗo so joguima sohnajo wawata hoddude o waɗɓe foof ɗum sertini amin jahmi koɗmiɗo goɗɗum min ɓolo après relation o mba yawta fa joni ha hande nan continue omo e continue kono haade men woɗɗoyde en jatoɗo rési oustaz Mouhamadou Hady Niass mo ganduɗa ko gonɗo ɗo e galle he ina waɗa yewtere diini kadi ni tawno mbo invité no ko dognowo Youssou ma Jiguel Ndour kono kadi kankone embo andi jiknaɓe Youssou Ndour oustaz Mouhamadou Hady Niass. bismillah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e caggal nde jettuɗen Allah subhanahu wa taala julɗen rasulu sallllahu alayhi wa alihi wa sallam dañƴen weltare mawde ɗo feewi e nande konngol ummade e hunuko giɗo kadi ko suka e haalde moƴƴere e gooto e moƴƴuɓe woni Youssouf Ndour ɓeɗen mbiya bammudi enen de Allah waɗani en joddade e Youssou Ndour kono noon so wiyama Youssouf Ndour ko moƴ walla ko baɗowo ko moƴ eɗen mbawi gonɗinde sabu jiknaɓe muɗum hen goto tan sen inni ɗum
ina wayno en kaali ko jiɗɗen haalde ko fof woni gorgui Elimane Ndour gorgui Elimane Ndour konngol ngol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haalno e koddigo eɗen gandi gorgui Elimane Ndour e yummum Youssou Ndour ko yimɓe renɓe konngol ngol kadi ko golliroɓe konngol ngol kadi no feewi nde wonno koddiɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonko wasiyi hakkude hoddiɓe enen jangguinten qur'ana ko quartier biyeteɗe salde course nanto e Madina Gounas e Guédiawaye ɗon e nder salde course he eɗen koddi ɗon e mawɗo goto gorko o yalti aduna o wiyatno ko Sidi Fall ko koddiɗo gorgui Elimane Ndour wonno e sohnaji mo ne wiye Zeynabou Gueye nde mawɗo Sidi Fall yalti aduna gorgui Elimane Ndour huɓɓi ko oto mum ari ha salde course duwonade on sohnaji holko weltinene makko noon ko jaggodirde makko e imam jama o woni ceerno Souleymani Aw jaggodirgol tingol kadi e aadi tiɗɗo ala ko waɗi aadi o so wona gorgui Elimane Ndour wi min komi Elimane an ka Elimane min dey kala ko kemmi e moƴƴere mboɗa anniyi moƴƴere nde yettoma an ga ñande hen gorgui Elimane Ndour teddugal fof teddodir ɗum e imam Aw jokkodir ɗum kadi e imam Aw ceerno Souleymani Aw jeeya ko jum min ko ɗon e jama he jangguintuɓe min jotti ha e zaman saabu moƴƴere mabɓe e teddugal mabɓe kanko sohna Zeynabou Gueye omo rokkira ɓii ko debbo kadi o haalani ɓe ñande hen soforo addi ko gorgui Elimane Ndour e yummum Youssou Ndour kamɓe fof ɓe ngari ɓe tawi min salde course ɓe jokkodiri e ɓen nde ɓe jahata kadi min e imam Aw fof min ngari min calmodiri e mabɓe kadi kala ko waɗatano teddugal e moƴƴere ɓe peññinini min ɗum ɗon kadi e konnguɗi moƴƴi e kadi e yidde moƴƴere ɗum ɗon so tawi go a inni ɓiyi ko Youssou Ndour hayso en joddake e muɗum mbiyeten tan ko bammodi Youssou ina foti moƴƴude ina foti wadde ko moƴƴi ina foti yidde ko moƴƴi saabu ko moƴƴi ɓe jibini ɗum neɗɗo noon so tawi moƴƴo jibinima a waɗi ko moƴƴi a yiɗi ko moƴƴi a yiɗi ko feewi kala ɗo yimɓe kawri e kaalowo e ma moƴƴere walla ganduɗo e ma moƴƴere an suko o yimɓe yo kaal moƴƴere jikinaɓe ma ganda an a wujjani ɗum ka baɗɗo ko poɗɗa wadde alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum ɗo joguinɗen tan konnguɗi dabɓi ko puɗɗen settade e mo jiɗɗa yewtude mum no woni Youssou Ndour kadi ne e jikinaɓe muɗum en jettiɓe noon en calminiɓe en juurimaɓe hay soɓe nanani pulaar o mboɗa andi soɓe keeɓi wastaɓe waɗa koɓe ƴetti hen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eyyi haalano ɗum ɗo ko musidɗo moɗon biyeteɗo Mouhammad Niass min jangguinta Qur'ana ɗon e salde course ɗo jama ɗo min e sohna Zeynabou Gueye e Sidi Fall kominen kodduno ɗon alhamdoulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɗum noon en jindeke ɗaɗi ɗi nana less ɗaɗi ɗi nguuri woni lekki ki fuɗi wilti moƴƴi ndeke Youssou siko moƴƴi wujjani en nani oustaz Mouhamadou Hadi Niass ko haali ko e jinnaɗo Youssou Ndour gorko woni baba Elimane Ndour e nene ndey sohna yo gurdam mabɓe juut yoɓe nguur yoɓe nguur yoɓe nguur félicitation Youssou Ndour kono ha hande garten ko won wiyoɓe sohna won wiyoɓe pullo ka kañum gondigal mum Youssou Ndour koko natti welde holko mbiyata ɓen ɗum ala hande ngal ɓuuri feew Youssou woɗɗo tegimi min ne woɗɗo tegmi ɗum haadi ko taki jaggumi Youssou Ndour fa han holko taki jaggoɗa Youssou Ndour takmi jaggu Youssou Ndour fa ɗo ko waɗanimmi ko ɓurlanimmi milliard sifan min hen seeɗa par ce que gayti ɗum yayam nenam ko cankinoɗo ko 1999 ngol tawi miɗo ɗum donnan ɗo yayam ko balɗe ɗiɗi o ñawi ino woni alarba alkames ɓe noddimi ɓe mbi mi yayma hambo tampi ngol tawi nenam hambo ɗo wiyete guinguinew ƴettumi ɗo oto jahami jottimi jehmu tawi hambo tampi nammi ɗum hôpital wonde jeudi jemma
fa 4h du matin o taƴi noddumi Youssou Ndour noddumi sohnaji mo mbiɗuma min de yayami natti yahi donc debbo o huudi law kamen pindini amen fadde moftanmi maire o debbo Youssou Ndour yetti kama délégation mbo ardi toon cehil walla ɗa ɗo guinguinew immi ɗo ari guinguinew ɗon ñaldumen debbo o fa ñalawma o hooti hino hawrete vendredi comme hande te ñanma Youssou suyatne cosaan suyi cosaan Allah weeti suyi samedi o dembo ɗi tasi soirée nde gasi ñanmo o ƴetti ko oto ɗanigal caggal oto o fa kamen pindini amen subaka law 7h tawi ɗo ɗum ko gallam immi ɗo fa guinguinew miñam debbo findini mi wi a dañi hoɓɓe de imma finmi tawi guite ɗe ɗi gojji torop miɗa andi ɗanake ko waali concert on waɗi concert fa fajar immi ɗo o yetti toon vraiment ça m'a touché trop ñanma jooɗi nder koreji am homba kam yetta o wi mi ala mi wonani employé mum min komi miñum ka galle mo en bo jiyami joni wona employé jaggiranmi ko miñirawo e hoddi wonde wuuro he nini yummum o jibini ɗum noon jibinirimi te jaggiranimi employé ƴetti kalis kewɗo weeɗi miñam debbo o ni ɗum si ɗum doyani si ɗum yondina ay sa yondinani ɗum tawi ɗum yonanima haydara wontama yon ɗum ɓuuri nimmi milliard par ce que neɗɗo so tinima tan ɗum ɓuuri milliard walla ko neɗɗo waɗanma kalis walla ko waɗanma jawdi gonɗi ko ɗum dake jaggumi ɗum par ce que homba kam waɗi respect temin ɓoydi est ce que Youssou ne metti wondude non mettani ha sa bonni liggeyde ma on keɓde liggey omo poɗɗa wat en tout cas sa waɗi mbaɗa dañata probléme o wona noon miñirawo mbo jiidi walla employé goɗɗo sa nari bonnu liggey mum kam ma on keɓdu tawi wona ɗum noon hombo waɗde respect neɗɗo ɓuuri wadde hay cuhlel tuksel hombo mo waɗde respect ɗum kam miɗo ande mo eyyi holko wonata surprise ko kalanta min ko ganduɗa Youssou Ndour taw hay goto andani ɗum ananani haala e téléji wonani haala e radio ji surprise baɗo noon mo dokkata min e Youssou Ndour taw ɗon ɓooyi fodde duuɓi capantati walla capanɗe surprise mo dokkata min tan e Youssou Ndour hay goto andani ɗum ko moƴƴere makko no wawi wona social no wawi wona jokkere enɗam no wawi woni ɓe waɗani o betti e ko way noon dal omo waɗani yimɓe ɓe betta ɓe yiiɗa waɗan neɗɗo haɗa ɗum haala e bedda walla tekki ɗon hunde haɗa ɗum haala somo omo walla neɗɗo ne yiiɗa wallata neɗɗo pour yo haali gistal walla goɗɗum quoi vraiment ko neɗɗo dañɗo sutura de miɗa andi ɗum kam miɗum andi te min meeɗa nan laya neɗɗo ko boni ɗum kam miɗum wawi seeɗa meeɗa yi hombo laya neɗɗo wiyata tal wata hay goto lom hay goto jaggine ɗum kam miɗa andi subaka fof layanat ɗum yimɓe ɓe ɓe wondi kono noon haɗandi sa jooɗima fa dañɗa société aji ma yi ɓe ganduɗa ɓe jiida jikku wotɓe ganduɗa ɓe garat tawa noon ko workoɓe ɗaɓɓoyi ɓe gonata noppi min ɓe ɓe kaala goɗɗum par ce que sa woni neɗɗo ɓe ganduɗa haɗa jogui société aji ma yi jikku kala ɓalliɗoma yimɓe intérêt garat yimɓe yiɗɗema garat ganduɗa ma on gondu tawa noon ko intérêt addi ɗumen si ɗum muusi ma ɓe jaaha woɗɓe ganduɗa noon si ɗum muusi hay basal so wonna ɓe mboppata ɗum heɓe hedde mum te hombo jogui sehilaɓe ɓe ganduɗa kamomu en jibedina fa joni ko kamamu en gondi beela ɓe wondunoɓe hanki guila e orchestre makko nde waɗi ɗum créé fewde hande kamɓe tan gondi fa hande ko kamen goni ɗon à part Habib Faye o cankiɗo fa hande ko kam woni ɗo kamen goni ɗon tigi beela aɗa jogui jokkodiral hakkude ma e Bouba Ndour walla Ndiaga Ndour en oɗon jog beela oɗon jogdi relation beela wona hanti
non ko Youssou Ndour tan jogdeɗa relation non min joni presque hadni ko mbaɗɗo retraite mais haɗani fa joni miɗa télé he a yeehi retraite min ƴettitere retraite gila 2020 kono ñande mbimi ɗum noon wimi an a wawa wadde retraite a yahani galle o ko galle ma an sosimba an waɗi an fuɗɗima ɗo a liggoto fa gacca sohlu liggo mboppa kono a waɗata retraite a yahani Youssou Ndour wima noon eyyi koye an a yahata retraite non wimi mi wawa yaha retraite par ce que galle o ko min sosimba te ko heewi bravo Youssou Ndour merci ko heewi tawi kam ɗo gila idan haydara alano ɗo wona studio wona télé wona usine duplication wona imprimerie fof nde puɗɗotomi tawi haydara daraki ɗo toon ngol tawi ko orchestre o ɓole woni ɗo onon jardi ko weeli onon jardi ko haaji voilà donc ɗum taki miɗa andi o wimi noon par ce que hombo andi min dewdiɗo ko muusi min gondiɗo ko tawi affaire o yahrani ni bon joni noon ɗum weeli bon gayeɓe gaari goto kala ɓallima vraiment miñiraɓe mum ɓe ene miɗ ɗumen yetta par ce que bon heɓe kam tigui mawnirawo heɓe kam mbadde respect hay goto hen feera kam diwdande wotere kala ɓe jimmi heɓe kam ni noɓe jagguiri Youssou Ndour noon ɓe jagguirimi vraiment miɗo ɗumen yetta miɗo yetta yummo en yummo ne ko waɗimi ko ɓiɗɗo yo baba o baba o mi ƴeewoya ɗon wimi tawi ka dañɗo probléme haalnam mi haalda Youssou mbimi ɗum mi ala probléme e mo wala vraiment mi dañat probléme sa yi salminoyde baba Elimane somi salminini baba Elimane somi ari wiya tan mi hono mbaɗɗa aɗa selli mbaɗaɗa jaam mbaɗa ala ko mettuma tawi ka dañɗo probléme e société mi yaha to Youssou mi réglo mo mbimi ɗum ala mi dañani probléme vraiment miɗoma yetta ko noon ɗum yaari kono ha joni en diwat diwande wonde min jiima aɗa jogui ñañoru ndu holɗo janggoɗa ɗum ñañoru ndu kam kala mbo wawa ayno paramo fuɗɗaka gaynaka a wawata ñañoru ɗum kam hani nde ganduɗa ɗum ñañoru il faut gona gaynako nayyi e baali e beyi est ce que ñañanta min seeɗa min dawa tawaɗi ɗum takanma waw ñañoru ñañan min seeɗa hay ko ƴeewa tan so bojal cuɓiɗa ɗo ɗumninɗa fof mi ƴeewa e jimɗi Youssou Ndour ɗi mbal hen won jimol ngol mbawɗa rewande min ñaña miɗo wawi jouy ko cuɓiɗa fof min gaccitima suban miɗo wawi jouy morceau on mo yimde bamodi jontaɗo yiiɗa yeewe merci ɗum noon jaɓanten tan ko weeli ha no feewi jontaɗo yiiɗa yewede wi noon ko tokaram bamodi mi salmini ɗum gorko mo Fouta gorko mo Sénégal gorko mo Afrique Mamadou Abouba
lollirɗo bamoti mi salminima tokaram mbiyat min ko beela aɗa jokkodire waɗoɓe ñaañi hande waɓe no Issa Mbaye Diarén e ko way noon beela oɗon jokkodiri donc Issa Mbaye Diarén miɗen jokkodira donc boni Belgique ɗe balɗe sah mo ɗo min jokkodiri d' ailleurs hombo waɗa projet goto kama o en honi abou noon wiyetema Assane Guiɗo Ba mbaɗi enregistrement sah kama mum ɗo bon miɗa andi projet o homo hen dal min jokkodiri donc haalni kam projet ji kewɗi kono min cuwa gollito tigi hande hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade ɗo banggue nalankagal fulɓe balle nalankaɓe fulɓe caɗele ɗe heɗe kewi par ce que ni jolfuɓe ɓe ballirta nalankoɓe mumen en ngala ɗum en ngala ɗum wax deggal en ngala ɗum te ko joguiɗen ko e nalankoɓe heɓe kewi machallah heɓe dañi talent ji kono noon ballal ala ɗum kam miɗum andi ballal ala par ce que gandata ɗum minen Mamadou Abou Ba min jaltini disque goto mais disque o ça ne marche pas par ce que min ngala vraiment branche mo ganduɗa miɗen mbawi hen walle hande donc te Mamadou Abou Ba homo dañi talent mo ganduɗa machallah Abou Toxel machallah saɗa ɗumen limoɓe kew wona nalankoɓe ɓe ɗo kewi andano est ce que aɗa jokkodiri e mabɓe Abou Toxel en Abou Djouba en Baba Mal en miɗo jokkodira min sowa jokkodira Baba Mal miɗen gandodiri noon mais komi jokkodirani mum ba fa ɗo donc vraiment miɗo yiɗno tamin wonɓe ɓe joguiɓe ɗe ballal yoɓe ballu artiste aji fulɓe ɓe nalankoɓe fulɓe wonɓe e Sénégal par ce que heɗen jogui dañɓe talent vraiment machallah sa yeyte hoddu sa yeyte ñañoji sa yeyte jimri sa yeyte joguiɓe guitare uji ɗo heɓe pottine machallah heɓe kewi jolfuɓe ɓe ka men ɓe ƴogata subaka foof koɓe jimata ko ka men ɓe ƴettata ɗum hen ɓe ƴettata koɓe jimata ko ɓe baklitat tan ɗum wona morceau ji mumen kono sa heeɗima ma andu koɓe jimata ko foof ko nalankoɓe fulɓe ɓe ƴetti koɓe mbaɗata ko ka donc yoɓe ballu en yoɓe ballu nalankoɓe fulɓe ɓe tinno e mumen quoi par ce que neɗɗo farnata koko wuro mum farnotata ko wuro janano ɓayde haɗa jogui ko joguiɗa ko ɗum ala nder jolfuɓe ɗum ala nder seraɓe ɗum woni koko pulaar pulla yimiɗo tan dande ma so yekkatiɗo dande ɓanduma dogat miɗo yinno dal wonɓe ɓeɗo wawɓe walluɓe artiste ɗi yo ballu ɗumen ɓe ballu ɗumen ɓe tinno ɓe ganda koɓe jogui ko ɗum wona cakan ko ɗum biisu hol erago ngo erotoɗa e sukaɓe nalankoɓe aroɓe less tawde onon kam won caɗele ɗe guurɗon erotomi ko haɗande ɗum kam ɗum commencé mo majju ñañoru commencé mo majju hoddu commencé mo majju vraiment miɗo yiɗno kurkaji ɗi ɓe mbasa woppu koɓe jii ko ɓe heeɓe cukka guitare uji tubakoɓe heeɓe matériel tubakoɓe ɓe gabbi woto ɓe ko gabba hen sa yi hande artiste aji Mali ɗi nalankoɓe Mali ɓe mbawi en seeɗa ni koɓe jogui ko ɓe punk aada mumen o ɓe punkuma heeɓe mo jiiɗi ɓe ngala hen complexe enen noon Sénégal noon ɓe dañ complexe jogode hoddu walla jogoɗa ñañoru walla jogoɗa baylol walla kora walla guitare ɓe jiɗata won yoɓe gacci complexe o koɓe jii ko yoɓe mbaɗo hen ɓe janggoya ɗum comme ça ɗum wasa majju ɓe tinno hen ko moƴƴi ko ɗum nalankoɓe arata ɓe yoɓe mbaɗ ɗum hakkille mumen ɓe mbasa ɗum woppu neɗɗo ko tani ma mbaɗatno walla ɓe heeɓe ɗum ko dohnanno ɓandu tani maɗe woto woppu ɗum majja tigui rigui aɗa jangguina ñañoru gasi noon ha laaɓi aɗa jangguina ñañoru walla jangguinta non mi jangguinani par ce que bon ko mbimami ko woni hen a dañani moyen pour min miɗo yiɗno bon vraiment ñañoɓe mi haalda min mbiɗen dañi association goto association nalankoɓe min dañi sa récépissé woni président o mata haala on kalnani Youssou Ndour non par ce que Youssou meeɗi kam haalan an festival fulɓe haɗo mbo wawi fot porté
mbaɗama yimɓe mbawma jaggiran mais gila ngon donc gayeɓe sa wadde mon réunion ne worko heddi hen ko heewi quoi neɗɗo goto wawa wat o yinno yon mbat taw ko an ardi fulɓe jag festival fulɓe haɗo mbo wawi wat darnambo ɗo ma ɗum wat intéressé tubakoɓe min laydi hen bolagolo gotol kono noon koreji men fulɓe kala hen ɓe layanɗa donc a haalniɓe kono ɓe haalni ɗumen ɓe kakɓe a haalnat ɗumen bon association o mbo min jogui ni ko wonde ɗon heeɓe calmodiri nder association he nder whatsapp uji ɗum won yawtinani amen min dañi récépissé noon woni président o ko gaali waɗa ko dental whatsapp jogui ɗon dental whatsapp dental whatsapp par ce que mi salmini so ñalli mi salmini kaari haɗan koreji men ɗe heɓe ketti mi salmini kaari donc yawtinta société Malick aɗen wara min de ade calminali tan ɓooli si yawtinta société min dañi récépissé association nalankoɓe mais bon Galo Ali Foyle woni président o Assane Guiɗo woni trésorier o Ali Galo am boni hoɗi ɗo Keur Massar min dañi récépissé o famine keɓima tigui rigui mais vraiment miɗen jiɗno balluɓe amen min darna festival uji ganduɗa ma fulɓe jii hen ko e mumen quoi vraiment jarama en gasni haalaɓe a waynoto on jarama mi salmini on ɗo Pullo woni kala ɗo Nalanke woni kala miɗon salmina tinno ɗon jaggon ko jiiɗon ko ponkon ɗum tinno ɗon gumon ko gonɗon ko complexe moƴƴani voilà on jarama min salmini joom wuuro ngo tigui salminima jimmi noon ko ñañoru ndu wona yaade eɗen kaala konnguɗi mbayniko ɗum noon tonggode men temedere e capanɗe joyyi e jeetati ko ɗo kadi mbaynortoɗen taw ko caggal to ko Djiby Dieng konnguɗi mbaynigo mbiyeten kaaliɗo Amadou Ba mo tareji o wi siftorani kulɗo reedu dogdu ko biiɗo woto dogen kaaliɗo Amadou Ba tareji o wi siftorani kulɗo reedu dogdu ko biiɗo woto dogen kono kadi Oumar Alhaji Ousmane walla mbiyen cukalel weele lekki wi sika a yi ko ala sa ayni yi ko ala hakkille a muñat Oumar Alhaji Ousmane dommo cukalel weele lekki o wi sika ayni yi ko ala hakkille a muñat Djiby Daw Ba sofor o wi aduna kala ɗo dariɗa fof wonko woni yeeso ma Djiby Daw wi kala ɗo dariɗa fof wonko woni yeeso ma Bolo Sow lamɗam leñol o yimɓe ɗiɗa sika a nawri ɗumen a dañata woni debbo joɗɗo woni ceerno ɗum ko Bolo Sow lamɗam leñol wini Amadou Mbodj mo Guédé Santhie o wi kala jeeyɗo kosam jungo ma moddo kosam so jungo ma moddi kosam a mettoto Amadou Mbodj mo Guédé Santhie o wi kala jeeyɗo kosam jungo ma moddo kosam te so jungo ma moddi a mettoto Oumar Dieng gonɗo toon to dowlaji jentuɗi jeeɓowo en e kala saaha e mon toon to dowlaji Amérique jeeɓowo émission hol mbo woni an no feewi en calmini Oumar Dieng kono kadi ko noon calminirɗen Aminata Amadou Ba mo doɗel gueɗo men sehil men battuɗo hakkille e nde yewtere wiyeten hol mbo woni an ko ɗo mbaynoto ɗen ɗo caggal to ko Djiby Dieng ha saaha goɗɗo tonggode temedere e capanɗe joyyi e jeetati ko Pullo Ka walla mbiyen Malick Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon